bandiraɓe mone mon kala salminama inde mun e yettode mun WINNDERE-TV émission Sénégal men waɗino mon jillu e nder reedu Fouta kono noon kadi ko jillu pottam lamo nde tawno ko ummade Dakar yaade ha nokku ne wiye Ayna Madi ummitade ɗon yaade ha wuuro ene wiye Olol Jaawbe taw ko e commune mo Medina Diadjbe ko ardi foof Amadou Diallo calmina bandiraɓe on saaha yimɓe puɗɗo yewtere nde. jarama no feewi Oumar Doro Koumi mi calmini WINNDERE-TV e dendagal équipe o foof min jetti on min jaari on golle mon tidde ɗe mbaɗa toon ɗo e nder leydi Sénégal surtout émission men biyeteɗo Sénégal men gorko e debbo suka e mawɗo kamɓe kala en jettiɓe en jaariɓe no wirini en gartata e junnade on ɗo banggue wonno o développe ɗum no hannirta ɗum won. Ceerno Amadou a windi deftere taarikh jaawbe ko ardi foof holko o saabi yiddema wadde deftere tawa haalata ko taarikh jaawbe holno miijo ngo ardi sabu haaloɓe pular mbi kala nde lekki sooda tawan won rafi goɗɗo donc kala nde deftere winda wonko yiɗi feññinde walla wonko yiɗi jertinde walla wonko yiɗi yeddude ko ardi fof ngon miijo holno ardema ko fate bindugol deftere nde en kaalino ɗum ni mbi sikki e yewtere men arwonire nde woni sababu bindugol men deftere ko yidde wadde feere waɗano yimɓeɓe fof mbaɗata ni nde won noon windu deftere en tiiɗani ko huccande ɗum nde tan woni ko tiiɗi hen en jii leñol walla suudu Jaawɓe ko suudu ndu ganduɗa ko suudu ɓoyndu no feewi kadi gollindu golle baɗɗe fayida e fannuji ɗi fof to fannu dow o to fannu less so mi wi noon koto banggue ndiyam koto banggue awo to banggue gaynaka to banggue fitnam gollago e ko nandi hen foof Jaawɓe ene ñeeƴi hen kadi ene cuppiti hen ene ɓooyi hen no feewi sen duttima e jamonuji ɓoyɗi eɗen gandi guila e tafirde hay gueɗe kewɗe nani hen ko kamɓe mbaɗanno ɗum ɗon kono ɗum fof e waade noon en donki yiide deftere heeride wiyete ndeɗo deftere kam heeride ko Jaawɓe kaalete muɗum jiiɗen tan ko jubban kon seeɗa ɓuuri hen yañade ni ko biyeteɗo Cheikh Moussa Camara jeeyaɗo to Ganguel Soule kanko ɓuuri yañade fannuji ɗin ɗon ko wayno Jaawɓe guila e golwole mabɓe ha e kotki mabɓe ha e ñañal mabɓe e foof mbiɗen noon yen mbaɗa feere mbinden deftere nde wonno guure Jaawɓe ɗe ne keewi kadi eɓe mbaɗi golle payodinde e nder aduna he ɗum woni sababu puusi en ha gonɗen e wittirde ɗum seeɗa ko ene tolno e duuɓi 12 presque eɗen dendina ha Allah waɗi woodi ko dañƴen pelliɗen mulde deftere Oumar. voilà caggal nde mbaɗɗon roɓindoji moɗon fodde wonde duuɓi 12 e holli tan rendinde taarikh wona hunde webde e kadi mboɗa andi wona taarikh o foof woni ɗon tawan ma ɗum jokku e yiilade manan goɗɗum ko suuɗi ko Amadou sa haali mulgo deftere wonko namdi caggal ni namdade e temps yiiloyade manan roɓidade manan taarikh mo yiiɗi windude o so tawi a rendini taarikh aji ɗi ha paari wonko ɗum namdi ha ɗum namdi moyen Amadou holno mbaɗɗa ha dañƴa moyen gam windude e deftere taarikh Jaawɓe aɗa andi Oumar enen deftere nde windugol ngol wona oɗo saaha joni mbannoɗen programme windu deftere nde wona oɗo saaha joni wonno nde wonno hon daawal lombinoɗo hon daawal ɓennuɗo en ngal ɗon daawal koye on saaha walla on saaha yonto muɗum jinnoɗen windu deftere nde eɗen joguino musidɗo men goto wiye Amadou Abou ɓe toon gandir ɗum cukko vraiment gorko darinoɗo no feewi e leñol ngol surtout noon banggue Jaawɓe min kaaldino pour yidde wadde feere min mbaɗa deftere Allah waɗi e yolde hakkude e kanko o rutti e jomum muno sanki bon hankkadi ɓalli men maayi hen pelliɗen joƴƴinde ɗum ɗon caggal ɗum ɗon noon mbaɗɗen étude goto ƴewde eɗen jogui chaîne goto wiya Diawogo TV noon waɗi Diawogo production eɗen mbaɗa enregistré hon image uji ko wayno documentaire uji e gueɗe mbaɗe noon mbiɗen eɗen ƴeewa ballal ummorade e bandiraɓe ha ɓoy noon ƴewɗen kadi tawɗen eɗen jogui vraiment famille baɗɗo fayida no fewi leñol jaajgol kono kadi ko alɗuɓe mbiɗen oɗo programme yen mbaɗ ɗum ƴeen projet o totten ɗum leñol Jaawɓe ƴeen so tawi eɓe poti wawde men wadde financé on ɗon projet mi sikki enen jaaduno hen ni enen mbadduno hen yewtere bon e nder muɗum mbaɗɗen projet o ha keɓɗen somme tekkuɗo seeɗa mbiɗen eɗen kuccina ɗum e leñol ngol ko adi nde eɗen mbiya eɗen kuccina ɗum e leñol ngol mbinɗen keɗen ƴeewa sehilaɓe men tan ɓe jottodirɗen ko wayno ministre uji wayno député ji ko nandi hen nawen toon programme o Allah waɗi
eɗen jogui musidɗo men goto wi Abdourahmane Cewguel ne jeeya to wuuro men wiyetego Sambiide nde Allah waɗi Daka 2023 jaaɗen ɗo Daka Sunnat Sambiide Bakel kolluɗenmo projet o wi ɗum ɗo kay Amadou oɗo projet mi yiiɗa kollita ɗum hay goto sowona leñol ngol fattan fadam seeɗa miɗi joguiɗo hen haajuji seeɗa so tawi Allah newni hami ruttima to gonmi to ma en mbaw yewtidde hen ƴeen fodɓe haaldede ɓe haalnede ɓe kaaldene mumen Allah waɗi noon kawam jiɗɗo e nenam yumma e baba no wiye Ousmane o neldi kam numéro uji kewɗi o jokkodire men muɗum e wi kam ɓeɗo ko bandiraɓe ma nodduɓe kalnaɓe proposition mo joguiɗa o kollitaɓe ƴeewa holkoɓe kalata hen ko adi daɗa yañi ɗum kisa Allah waɗi kala hen mo kalami mi tawa ene yiiɗi miijo ngo ene yaadi hen Allah waɗi noon e nder muɗum mbimi jinmi ko wallede hay so yo Diawogo TV woni Diawogo production daña matériel ko wayno ordinateur uji ko wayno caméra ji ko wayno ledduji e gueɗe baɗe noon kala ko ganduɗa ko fati matériel audiovisuel bon eɗen cohli ɗum tawde holto paaɗen jiɗɗen ko dañde signal taw signal Diawogo hande windere ene ko nandi hen poti ene mérite dañde signal uji noon par ce que golle ɗe ɓe mbaɗata ɗe ene hani hande o ɓe dokke signal uji donc mbiɗen noon eɗen keblono ɗum gila law gam ƴewde matériel uji ɗin ɗon Allah waɗi comorɗen hen taarikh yewde windude deftere nde tawde ken windunoɓe ne jooɗi ƴeen muulorde hen deftere nde Allah waɗi noon yimɓe foof no potiri kuccani e wallidde studio Diawogo ɓurani ɗumen ko wallidde deftere nde kala baɗɗo hen mbuuɗu mum bon wiyete ko kaari waɗi mbuuɗu mum gam wallidde deftere Diawɓe ewa enenne tawde kaari waɗi mbuuɗu mum gam wallidde deftere Diawɓe ɗum waɗi alay saago en jokkoto e ndin ɗon mbaadi tan jokkiɗen e ndin ɗon mbaadi ɗum woni jawniɗen porsuɗen ko daña ko e heewde mbiɗen ɗum ɗo wadde yen ƴeew renndinde ɗum ƴeewen mulde e deftere nde wadde firti tan Oumar so mbiɗo famminma e namdal ngal jaafoɗa ngal yaaji no feewi développement juuti no feewi ko wiide tan leñol ngol e hoore muɗum ko kamɓe tigui ballodiri e meɗen ha mbawɗen hebde financement ɗum noon ko Diawɓe kañumen mbaɗi financement deftere nde hande muula hol laabi ɗi ndewɗa ha deftere nde muula a haali ɗum hol édition mulɗo deftere nde beele newanino mama saabu so tawi deftere windama koko satete beele newanino mama ha deftere nde ha sata beele newanino mama ha deftere nde mana ha muula mbawɗa wadde mana tom on wallahi Allah newni no fewi mbiɗa yetta Allah no fewi mbiɗa yetta Hamme Amadou Ly Hamme Amadou Ly kala to neɗɗo haalimo o ɓuuri ɗon to banggue muñal to banggue nunɗal to banggue needi to banggue haqqilantagal to banggue yiddemo yo neɗɗo fof won kanko jotodirnomi to banggue on noddumomi téléphone mboyi haalandemo mbimo mbiɗa yiiɗi windude deftere kono noon mi anda hol laabi deweteɗi o wi kam ha paroya tan nde paroyɗa fof so Allah jaaɓi mami haalani holno mbaɗirta ha waɗi saha goto kadi noddinmomi kanko Hamme Ly mbimomi Hamme min noon mbiɗa yiiɗi wadde feere mi yaltina deftere nde kono noon jinmi ko deftere nde wasa diwde ɗereji 50 ɗereji 50 nde won noon hande yimɓe ne famɗi joguiɗo temps lirde deftere hewde ɗereji ha ɓurti min waɗ ɗum ɗereji daɓɓi tan o ɓirino wi kam tawi kay ko gonga mbiɗa ko deftere bindata kadi ko taarikh mbiɗa kadi ko taarikh Diawɓe ala ɗum kam ɗereji 50 kam famɗi au moins kam mbaɗa ɗereji 100 walla 100 walla 100 kam puɗɗorɗa ɗum kono ɗereji 50 kam ɗereji nogas ɗum kam taarikh ɗum kam vraiment wawa wonde mbima ala probléme so Allah waɗi mbaddumi hen ha woni ɗereji 90 ɗi ɗum woni o noddinmomi kanko Hamme o wi kam joni darmo hokkuma numéro biyeteɗo Abou Sy jokkodira e makko o woni ko lewlowal édition jokkodirmi makko kanko Abou Sy kala mum noon ko Hamme Amadou Ly waddi en naggam kala mum foof kanko no jaɓɓi miijo ngo kadi o jaɓɓi ko vraiment ko gaddumi ko o yomi neldumo deftere nde par PDF neldumomi ɗum sahani min bindat ɗum nde noon min bindirani ɗum clavier pulaar min tappu ɗum tan ko kala c'est à dire somi famminima tan deftere nde no min bindirno ɗum ni nde min neldi Abou Sy kanko Abou Sy o winditi deftere nde A à Z fuɗɗode ha wortode dal o multi deftere nde nde wonno ga ko français min bindirno ka clavier français kono noon koye pulaar kanko to o jogui clavier pulaar o tappiti ɗum ɗum woni o watti ɗum kadi o mesure ɗum o fondi foof no fotata yarude ni ɗum woni kanko Abou Sy o ko kanko satti gollal ngal wadde pour raɓɓiɗinde ko lewlowal édition kañum waɗi saatu ngo
kono kañum waɗi muulungo ngo kañum kadi hokki deftere nde carte d'identité mum mo sikki bandiraɓe paami Amadou Diallo koɗɗa koye département Kanel région mo Matam wuro ene wiye Ayna Madi ko ɗo yimɓe ganduma ko deftere nde heblo mum foof ko ɗo henne kebliɗa ko deftere nde beele ene wawa wodde holko saabi subgo caggal tom o yaltinoyte lancement o watte ko wuro ene wiye Olol Jaawbe te jeeya koye région de Saint-Louis jeeya koye département mo Podor jeeya koye e commune mo Madina Diadjbe holko saabi choix o a waɗani ɗum ɗo ko ɗo yimɓe ganduma hoko nawnuma toon lancement o